Bon, salam alaikum. Mmh. Hande rengonde do tuti besir au studio. Tuti, ça Mmh. va, non mada seli. J'aime tellement là. Jamtan alhamdoulillah, mashallah. Bon, Tuti, je vais te poser juste quelques questions, quoi. Bon, Mindy a tenu album Boyan. A dit concernant Velingara. Le concert, ça s'est bien passé, Mengari notim. Donc, aïe mema Velingara kadi, arti Dakar à la Gola, quoi. Joni hollum addi tuti fof taki immi ma velingara ena doge studio ji Dakar kadi no wada émission ji télé kadi hollum wadi num non quoi Anandi papa ɓe mbiyo wattu Allah hellani ma han no am fansi jam ɗi ɓe mbiyo ɓe jiɗa mi jogo temps ɓayno wattu ɓen mi kellana ko be mi ama gonga kamɓe hadi kam ɗanade kamɓe hadi kam walade mi yaltini single mo ganduranta 14 titres in ton mino wafno fo wawno fowrade mais ɓay ɓe mbiyo ɓe jiɗami heɓa temps ɓen kellanammi tan ko ɓen kellamino ama sabu maɓɓe ari mi wino mi aran fowro Dakar kono ɓay mi laari ɓe mbiyo ɓe jiɗami jogo temps dal tawa mi gala ko bemi doga e studio ji gonɗi Dakar mi yaha e radio ji mi yaha e télé ji pour maɓɓe sabu ko wiide ko rek jiggol weela onon kadi kam ɗanade onon kadi kam fowrade inchallah tant que onon kella mino ama neɗɗo noon ko wattu hellana on ko on wattu amta so on ɗaɗi kelle ɗe han mi fowro gaɓɓe ɗi mais ɓay onon kella mi fowrata ko de ko onon waɗi ɗum foof inchallah e Bile aussi producteur tuti beselo ko nantoɗo ko pimla ko o wiire papa Bile mo ganduranta min bandi kala son fulɓe nden nene goro nene goro min mbiyo papa goro nden nene goro Nene goro, men bio baba goro. Uyo nene, nene nene.